yoko kele koine kene Hey nena kele koine kene no dere Hey kele koine ngala choko Ngala choko kele koine kene Hey nena kele koine kene no dere Mbidi siki sonji odo delegation no fiburini odon gandi won ko kewi kewi ko president Macky Sall kewi ko benno boko yakar kewi ko min dendi do ko rendini min do ko rendini min ko Macky Sall o noddi min o halde amen o yo yidi ko min jaad min dende fof min bada défendre candidat mbo wadi choisir Amadou Djabidou wondibi mum Djabidou minen min Djabidou o jojin min der biro makko maire Oro ene tawa maire Harouna ene tawa Aliou ene tawa Amadou ene tawa Galo ene tawa maire de Ranérou maire de Velengara inetawa ancien maire de Velengara inetawa o wi njinmi ko onon fo ndendon gonon neddo goto ngoto non ali ngoto non parti o mi wawa danje majorité assemblée nationale mi wawa lamade leddi hay sinno ko be président de la république somi ala majorité assemblée mi lamata ko ko opposition lamoto leddi parce que mbe to gouvernement mabbe dum en nyaagaaki dum Allah dum tagi odo election ini tiidi Macky Sall kala jiddo Macky Sall ina foti daranade odo election parce que election capital kanko jibinta ko arawto ko fof alors minen min nandiri minen jaadata minen pejjitta minen kaldata minen baddata programme jaadata partout min jidi ko dum yo won do e lugere cholli badu dum wadi ko weli Ahmad Dawa badu dum wadi ko weli Aliou dembourou wadi ko weli Macky Sall mo wadani dum yahani intérêt département kala jiddo département Ranérou jiddo cadre ji département Ranérou yo keb gede laamu Sénégal o vote nat Macky Sall vote nat Aliou dembourou non min badi hanki Ranérou addi min tan ko muntude wedol moye mon halande on message président de la république min kalde Ranérou nab min nandire moye min beedi be moye mabba ben liggo addi min ko halude mon message minen mi len liggodo sugaabe amen ni liggodo rewbe amen ni liggodo mawbe amen ni liggodo to Ranérou do ala pelle didi ala pelle tati ko fedde wotere do mbelam mo woni do ko don metti kodi kambe dido kodi e nokku goto no dum way hawnaade da neddo weltorto do ko don mettenirta wadde sa dañi mbelam ma yettata Allah sa dañi metti kaji a yettata Allah dum non bandiraabe Lougere no mbimi nane ni e inde maire commune e notaabe de responsable uji di min calmani on min calmani Harouna min calmani Kuna Ndiaye min calmani Ousmane Sow min calmani aussi pate goli yettudo kongol e inde mero kamne ko musiddo ko godado ko gondado min calmina monsieur le maire Mamadou Ali Sow min calmina doyen Aladji Ndondi Sow min calmina mawni amen teddudo Aladji Gala Samba Doa kambelam ma mawdo ardude amen do hande minen tatabedo goto e amen fof odon liggodo e mudum onon Lougere nan nde tawno hare nyibi ka ayare chopoji somin beldi odon deji somin beldani on dejata wadde min jetta cierno Omar ba ganduda gila election benni Amadou duwa makko ko yo Allah rende dinen gonen goto dum non eden jetta hen Allah eden dum jetta aussi kanko ne no feewi ɓe gasni haala ko président
kodum gede didi president ena wawno subade mi kambe be chalo o ruttat be kongol gol tan o wiibe ni jiddon ni mbaden non kanko ardi leedi ndi kono o forsataabe o rutto non do wela waddi mi fo wada mi do sabu gilli e ceylagal kono de president felliti wadde dum noddi be kambe beedo ben jabiri dum kaji fulla e fayida e be mbawno jabde kaji be njodo wala be nodde yimbe mabbe be na weli on fo mbade be njab ha gasi be ngimmi be dari non be mbi president min jaar sur le terrain min kolluma min jabi ko biida ko wadde mbodo yetta Allah mbodo yetto on Harun Demba Sulaiman president conseil départemental Amadou Diallo ke heddi ko importance mo election député jogi o ene moƴƴi ganden dum ganden ange o yimbe be mbasa wiide tan ala wana député Ranérou o tan président sugli ke majorité assemblée sen ngoti ga carte kewde ha pari won ko dum besdoyte liste nationale he dem parti tay wana on jeeya spécimen uji di wala afishaji di ngaddon ndokkon dum en yimbe importance mbo député jogi godgol ngol jogi dum jinmi halande on sen ngoti won ko dum besdata dowto te président de la république sa ala majorité assemblée o wadata gouverneur kadi leydi ndi wadat bloqué sabu assemblée nationale hay hunde wadata e leydi ndi tere waña assemblée président carburant mudum avion mun ko diwno to mbako dépense uji palais de yimbe be ko njobate salaire jenginobe école to do fo ko mare assemblée député ngoto dum jabande dum wota kadi bismillah mo so be njabi dum dum wodata gaga wadani premier ko ha janga wadde so député ji din chalima heden dari wala rende ne jidda mais so gollaani kanko mo jogi droit jodade der palais o wi o libi assemblée nationale donc wontoto ko blocage e leydi wadde non ko kanko jidden kam holli en kadi ken jeetana wadani en ken badananoko heptini en immade do tan hande e tali o ngarado enen fo do konnade chapan tati minute chapan nay minute hanki am majjanna badado eruji didi eruji tati wonande be ganda lawru ngo iwru jonga nana iwru jonga nyama ala rezo hanjanta ya jagali sa hanjanta ya kosas ndonka ndonka hanjita ya randa barki Allah walli en o wadi dum kadi bismillah mo wadi forosuji mer buray soft bismillah mo don ha liggotobe do ha o walli en en dani mairie de darni e mairie hankadi Dakar sa wi mairie tan ka mairie fof en podi heddi ko wada developer moyeji aussi enani hen ngam be mbawa ligganade population o e gardogol president conseil départemental dum do fof non wawa hebade majorité assemblée heba mawbe aussi fedde nde hono Allah djiga Allah sambo toa donde SOW en adjoint ji o maire hono kuna jay e swan SOW tal minen aussi kala debbo gorko suka e mawdo jodi do mo gondoda ari hawride o do programme o do ceremony salminde aussi ebe dayani ardebe bien sûr salminde coordonnateur comité électoral départemental hono maunan jom expérience e golle de Harun Demba Sulaiman ba e candidat men mo ganduda président de la république nde wadi en recevoir audience ñanden do Dakar ko kanko jofi kanko woni candidat denno bokk yakar e département de Ranérou woni Aliou Demba SOW candidature o mbiden eden jabe dum eden jaadi hen suudaki moginaki wana enen tan jaadulen hen kadi koy meruji di fof nay Harun Boudal yadi hen docteur Omar Ba yadi hen Boudalay
professeur Ibrahima yaadi hen to Velengara Amadou Harouna Diallo yaadi hen to Ranérou yaadi hen kadi meeruji di nay jodi nobbe yaadi hen min horam president conseil départemental yaadi hen candidat men yaadi hen Abdou Karim Ba conseil économique et social yaadi hen conseiller au conseil des collectivités territoriales hono Arouna Ba o yaadi hen adjoint di fof wadde ka eden ba wid département de Ranérou ardi eden gandi sendari ndedo jonde jodi do ko Mamadou Ali Sow maire sortant jodi do ko Harouna Boudal Diallo wadde eden ba wid do lugere wadi fegere te kulan me ko lugere to bang resultats be gardo département fof communage keddidi wulat non jawkam bidanti minen ko min nyaawobe mami nyaaw so den heddi yadude candidature odo ku yidde département de Ranérou dagganode département 12 de département beydo wawde yide hore mum e golle président de la république Macky Sall